ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا. Assalamu aleykum, banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe Bella TV. En calminii banndiraaɓe fof, denndaangal to téléspectateur Bella TV waawi wonde e nder winndere nde. En ngarii renndude e sunaare denndaangal taweteeɗo e galle Bella TV, hono musidɗo men, ɓattiiɗo en, gollodiijo men, mo ngannduɗaa kañum woni Bocar Diallo. Bocar Diallo wonaa koɗo e Ayawo TV. O wonaa présenteteeɗo e Ayawo Bella TV. Bocar Diallo rewiiɗo e maguuji anndu fodde ma Bella TV, hay so tawii ɗiin maguuji cuwaano waɗtude oppiteede, Bocar Diallo nootoyiima joomum. En nduttoto e duwanaade ɓesngu Feeralla fof e kuuɓal. Yo Allah yurmo, yaafo Bocar Diallo, haarno mo aljanna. Bocar Diallo nootoyiima noddaango joomum. Ne gasa waɗi ko ñalawma hanki o. Sunaare waɗi, waɗani wonande Bella TV, waɗani wonande denndaangal ɓiɗɗo pullo, giɗɗo hoore mum, gomɗo hoore mum, yettotaako haa to njiɗɗaa hoore ma, ngomɗaa hoore ma, ndaranɗaa leñol ma, to Bocar Diallo daranino leñol ngol ɗo. En mbaawaa haalde, ma en ngartoy heen, ko yettinde duwaaw men e salminaandu men e denndaangal ɓesngu Feeralla, taw ko yeeɓooɓe Ayawo meɗen Bella TV. En mbeeɗi ɓe juuɗe, en mbii yo Allah yurmo, yaafo Bocar Diallo, kanko e maayɓe juulɓe kala. Omo jeyanoo e oon théâtre, mbiyen série, jouetenooɗo ɗo e Bella TV. Épisode aji peewnaama haa gasi, heddii ko woppitee. Suwaano hay woppiteede, Bocar Diallo nootiima e noddaandu joomum. En mbii inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Enen fof ko to Allah ngummiɗen, enen kala ko to Allah kadi paaɗen. En njabrii ɗum Allah, en ñaagiima Allah, yo Allah nannu mo aljanna, kanko e maayɓe juulɓe kala. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، نعم أجر العاملين. الذين